duniyaaru en ɗoro ɓiɓɓe adama wonnoɓe duniyaaru. Hunde nde mi yami amin jawdi ɗuɗɗe. Hunde nde en tammi marugo leddi ndi jonta on ragare Alaji Musa fuɗɗi. Lay sumsumma umari sumsum ko yiɗi be am dokkima lumu man ngam a dañaɗo gider mawninaɗo gon ferdu garwa waɗugo ceede ha duwala. Hey non waydi be am ceede ginmi be ma miɗo hokke million million temerre miɗo laara ɗo yebare mawde ha deftere barzawga yanti himɓe mawnitiɓe mawnitare on barakan o waɗan aybe dow mawnitare mako amma haton mi hollata mo moy mari zarrel min on Abdul Muhaymin Zaidan. Hey Musa, to a woni kam baba ma ɓe huɗanta kam baba ɓe joɗa jam. To mi nangi ma mi hirsete bana mbala. Toni a wawi a nangiyam min fu mi jaɓana hirsami. Mi hoosi alkawal seto min mbari ma. To ha mi wiye mi ɓuri masibo ku min bo dande am ɗum felma hanko. Hey hunde fere se ceede waɗata maccuɗo Allah warta maccugel seeɗan. Oui goma be jaabuyam ɗo hebbini yiite. Toujours à la une, le mandat d'arrêt lancé contre Abdou Muhammad Zaidan. A andi ha a yaaɓi ɗo bo a pahona ko patare on ɗoɗanima mo hulata laamu mon on ande kanko fu o lamɗo. Hokkaneɗam Obasanjo téléphone Zaidan ɓoftani amin ceede million je ɗuɗɗe. Yecci jagorɗo miɗo wara. Noy a hosata hoore ma a jawmu leddi na ko noy? Lamɗo ni mi waɗanimo alkawal konu be yerduye ardiɗo Amerika. min on Abdul Muhaymin Zaidan.